Alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abdoulaye Seydou Ba mi salmini, salmini tidiane gardiide galle o, salmini khalifa bi mawbe wonbe galle o, gile sernabe be hay khalifa bi to bangi adaji men e khalifa bi adunyan kobe e kambe fof en calmini ben juri gadiide nadde uddidu fedde de ha cekkitiido nadde kambe fof en dindini calminaali di en pawi e juude ardibe be en pewni dum e mabbe nyaagima Allah kadi ndi Allah watta be jamme kisal ko mbaruden do faade joni so won mo lor hepti hen to bangi cadeele aduna en nyaagi Allah ndi Allah hakkitu dum Allah yaltinno meden cadeele wona rafi wona kala ko dum waawi wonde wonande ustiraabe hen be en tinani kadi e neral yolnde hakkunde do taw en kebaande men duunaade en duune wodo banu Allah yurmo den nangal maade men fof dum non bismillah ciarno Abdoulaye Seydou Ibrahima Mukhtar Daressa ciagal ndedo jangde de kalden woni jangde école de wodi ko dilli to bangi dilli ngurdam e ko golli e der golle aduna yankoji ko adindi umbo woni jayndi yanki kono so en nati to bangi jayndi yankagal woni Ibrahima Sar jayndi yanko en kali dum kanko ko radio muritani o gollimo ton nde woni dokkowo kabruji e demgal faraysi taw ko radio muritani 1975 1978 o wada gardiide service programme woni tippude golle ko faati e demde gendiji dum do ni o mo haalu dum e der deftere makko sakkitinde o mo waddi hen mantode ne gandande ko gardiido e on don saha den don gede wadi manitode wi ko ardi ko duubi tati do ardiidi e radio to bangi demde gendiji radio ko dañi ko hay goto dañani dum sen udditi demde deftere makko witende langue nationale et media audiovisuel ma en tawdon den don tembere ina wada hen ciagal dum tuggi 1978 ha 1981 o arga e Dakar o ngandi wadama chef de service wadde taw soa taw wadde heblo jayndi yankagal hayso tawi jayndi yankagal e mali mum peñe mak ganon o yihi ko école bité de Sesti to université Cheikh Anta Diop Sesti neddo nati ton ko kawgel wana école Sénégal tan ko école hakkunde leydele Sénégal naabe Gabon naabe Guinée naabe Mali naabe leydele kuf taride en fof Mauritanie naabe fof ina jeye hen sa wadi kawgel gel ayalti kawgel cattungel sabu ko ujunnaaji yimbe podondirta kono non yettata hen so heewi ko nogas e nayo wala sappo e jeetato o yawti kawgel gel o wadi heblo duubi tati 1981 o jia e ko wite haralde jeenaberi woni 9e promotion sesti mo yaltidi e Siley Ndiayen Mamadou Mallaye Diopen Martin Fayen e wodbe waabe hono non sabu o jia ben be ganda be ko sokabe ko leptabe ko lorlabe kono kadi ko hoynabe sabu sok dede e gejje lalana ane ese o don bora dum do so neddo yalti hen heddimo e nedda gal mum ina foti andede ko neddo bo Allah rokki gedal Ibrahima Mukhtar Daressa e ten Youssou Gueye ndendi gejje lal gotal on ko esiko ndumbidama e nokku goto leptidama mbaddama gede kanturidde e der walata ha e nokkuji goddi dum so neddo yalti hen heddidima e nedda gal mum heddi e wonde hodere ndeyol kumo joom ko mo Allah rokki dokki mawnini tan way dum wat Ibrahima Sar non yi aduno koy bukki eden gandi non e tumo ndew yertande aduno murtine e Senegal ngodani sabu ko 1949 e won duttorde kono ina gasa e ko halani en so en jumani ko 1948 hakkuni kam 48 e 49 njaggen 1949 tawde ko dum woni ko winda e kayitaji e wurbiide ngo bokki ah mi yejiti halde Ibrahima Sar neddo pinal o sabu ko don tiki o hebri polgo Ibrahima Sar o jiya ko wuro no wiye bokki
ɓokki woni ko e hettere leydi wiyetende law ko bunde bunde law ɓokki ko wuro pinal wuro ganni ɓokki ko wuro neeso ɓokki ko wuro tiiɗaango hoore mum to baŋnge pinal wuro ngo jeyango ko wuro sarankoɓe saabu ni wiyete ko ɓokki sarankoɓe nana ɓili hannde ngam ɓuren faamde ɗum baŋnge worgo baŋnge jafuɗo mi de baŋnge nano maayo sénégal woni maayo sénégal ngo woni baŋnge sénégal o nana ɓili hakkunde demet tawde laawol dariimo ɗon ina waawi wonde tuugnorgal jeloode nana ɓili hakkunde demet e waalalde ko nokku pinal jaltinde heewɓe kanko e hoore makko o haali ɗum e nder yimre makko ndo inniri ɓokki o haali ɗum nde yimarta ɓokki taaniraaɓe hamme racine e boubou racine jama hakkude wuroɗo catallaaji mbaɗi annoore mawɓe bahi daneeje ina ɓaggelle ɗe ɗo wiyata ɓokki diŋrel toksel diŋral manngal so bawɗi pii mbiruuji ganduɗaɗe joni hoɓɓe eeraama abdoulaye gawel abdoulaye ceedel en mbelni fedde kumballe ferliimo ina forti koyɗe ɓe jiima jomo gubbol yumma e wuro baaba e ladde holto haaruna aali daɓɓel dow leydi diira o yimi ɓokki diŋrel toksel e diŋrel manngal o yimi ɓokki e kolaaɗe mum e pale mum mataoma en ngartoy heen so en ngare wadde jimi ɗo ko naatir tan wonno wonande wuro makko ngo ibrahima sara mbiɗen ko waɗi jangde mum less e nder baŋnge mauritanie o jangde makko less noon caggal nde o gasni ɗum jangde makko hakkundere o waɗi ɗum hakkunde rooso e nouakchott o janngi toon ɗum noon ko caggal jangde alqouran el karim ɗo kala tan ko jangde makko école nde kanko ibrahima moctar dare sar eɗen mbawi wiide dille makko ni peeñi gila hedde 1966 eɗen nganndi jibinaaɗo 1949 yarata ko hedde duuɓi sappo e jeeɗiɗi kono gila nden sukaaɓe ɓaleeɓe janngannooɓe lycée ros saliiɓe won geɗe puɗɗaaɗe faweede e dow ɓaleeɓe walla ɓaleeɓe no puɗɗa joñireede ni e ndeer janngirɗe gila nden ibrahima sar jeya e sukaaɓe saliiɓe saliiɓe kalifaandi saliiɓe njiimaandi gila ɗo salaire nde fuɗɗi sen mbelaama ni mbiyen gila ɗo combat makko politique fuɗɗi hayso tawi combat makko politique ɓurɗo laaɓtude o fuɗɗi ko 1972 woni hitaande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi a jaaraama no feewi ceerno Abdoulaye Ba kadi ko fartaŋeɗo am ɗo ko weltaareɗo am ɗo kadi wiyeede yo haal huunde e sar Ibrahima sar tawa ni ɗo ɗo kaalaten o tinaani ɗum ɗum no wela en ina wela en siftorde gooto e siftorooɓe ina wela en haalde e gooto mo ngannduɗaa o ko perɗo laawol yimɓe ndewi heen ina wela en haalde oɗo gorko mo ngannduɗaa o to baŋnge dewrewe mum ha yettiiɗo yettiiɗo hannde ko wuuri ko nguurdam keelalam wuuri kadi nguurdam alliyankeejam mbo to mi puɗɗorteɗen noon waɗata en ngaanumo kono eɗen mbaawi feccude nguurdam Ibrahima sar e daawe kaalen Ibrahima sar Ibrahima moctar dare sar sabu Ibrahima sar enne keewite kamɓe fof Allah ina waɗe maɓɓe barke Ibrahima malal sar mbo cuɓolel gonɗo to Le Havre koye maɓɓe jeya Ibrahima sar beppe en koye maɓɓe jeya e Ibrahima sar en woɗɓe heewɓe ɓe ngannduɗaa ɓe kamɓe fof ko ɓe naftooɓe ko ɓe faayodinɓe Ibrahima moctar dare sar noon ko neɗɗo mawɗo eɗen mbaawi haalde Ibrahima dare sar meeftande to baŋnge to woni to tan jibinande fuuta jibinande ɓokki jibinande leñol ngol hayso tawi en juutnotaako toon kono haalde iwde neɗɗo to baŋnge to jibinaa to rewi ina battina sabu neɗɗo ɗo rewi fof ɗo jibinaa fof ɗum battina e ndeer nguurdam mum wadde ina moƴƴi kaalen heen hay sinno ko seeɗa caggal ɗum etoɗen haalde Ibrahima sar jaayndi yanke o caggal ɗum etoɗen haalde Ibrahima sar ngenndi yanke o caggal ɗum etoɗen haalde Ibrahima sar
politicien o woni badoo politique l'homme politique o njiɗmi wiide ni wona politicien l'homme politique o Ibrahima Sarr alliyanke o sen mbawi hebde ɗon eteɗen feccude ɗum e nder ɗeɗo dogi e Ibrahima Sarr gurɗo gurdam cattuɗam ɗum so en gari to banggue nge ndiyankagal ina gasa ndeween hen Ibrahima Moutar Dare Sarr Sileye Ndiaye kañum e hoore mum jooɗiɗen e makko kanko e Ibrahima Sarr e Ousmane Ly haalni en wonde ko Ibrahima Sarr waɗi hawo yiɗi ndemɗe gendiji ha ɗum ɗon naati e makko kono adana ɗum wonano haaju makko ko hono noon woɗɓe waaɓene Abou Alassane Niangene woɗɓe waaɓe noon ko ɗum saabi kamɓe ummoto to ummitone sestiɓe gari ɓe mbaɗi ɗaɓɓade e émission mbiteɗo andu sa andi andin e 1980 nden wiyetno ko ORTS Office de Radio Télévision Sénégalaise nden yewtere andu sa andi andin tijjan an heptoyi ɗum caggal ɗum Abou Diop jogi ɗum hande ɓe mbaɗi hen golle pattam lamiji ha yewtere nde waɗana motion de félicitation to assemblée nationale Sénégal Goulet hani radio Sénégal ne wiye yewtere wande ni yo waɗe wolof yo waɗe ɗemɗe goɗɗe ɗum wadde wona sara o jeeya e susnuɓeɓe hen ɗemgal ngal kono kadi o jeeya e adduɓe kisum e ɗemgal ngal ga e nder leydi Sénégal o yalti leydi Sénégal noon o waɗi stage makko woni ekkuru golle to Guinée Conakry e radio Guinée radio télévision guinéenne e kadi ko faati e kutorgol ɗemɗe gendiji e nder cactirɗe e nden hitande kadi en gandi nden saɗa jangga sesti aɗa waɗa aɗa yalta leydi ndi jeeha e leyɗele tubakoɓe gam ƴewde jeydiyankagal no waɗiriɗo toon mbaɗa toon kadi heblota ko stage uji ɗum nawimbo 1981 to leydi France nawimbo to Canada nawimbo kadi to dowlaji dentuɗe Amérique koye nden hitande 1981 o heeɓi seedan faago makko diplôme supérieur de journalisme hande wiyete ko diplôme spécialisé en journalisme et communication kono kanko o suɓino ko yarude to banggue télévision 1982 e 83 o fuɗɗi to télévision nationale Mauritanie o waɗa chef de programme gardiɗo tippude ɗemgal fraysi e ɗemɗe gendiji e radio télévision mo leydi Mauritanie e nder télé Mauritanie kadi o waɗi toon jewte baɗɗe fayida yewtere mawde wiyetede téléculture omo waɗa hen invité mo bismo hen yimɓe anduɓe ko wayno ten Youssouf Gueye ene kaala ko faati e cooñce e ganni men kono kadi e woɗɓe ɓe ganduɗa ɓe ko wonɓe e nder université ji suuɗinoɓe o addoy ɗumen kanko Ibrahima Moutar Dare Sarr to banggue ko windi joni en gari e windi yanko hade men arde e politicien o hade men arde e gendiyanke cokaɗo lorlaɗo lepta o o windi deftere makko sakkitidi ko langue nationale et média audiovisuel nden yalti ko enen ni o teddiniri wadde gardidi nden ɗon deftere te ɗum weɓani heewi ko almudu totto ceerno yo waɗan ɗum gardidi kono ɓurɗo gandal ɓurɗo duuɓi ɓurɗo humpita totto neɗɗo goɗɗo mo ɓuri walla almudu mum yo waɗan ɗum gardinde ɗen gandi ɗum weɓani ndo haalinde ɗum ni mbiɗen o wencitti gueɗe ɗe kono kanko ko ɗum o yinno Allah waɗi en mbaɗi ɗum ɗon nden deftere yalti kañum woni sakkitide omo heblo deftere wiyetede islam et communication manam jokkodiral kumpital holno yatirte e nder e l'islam to bangue pinal o yaltini deftere gotere taw ko nouvelle e ɗemgal pulaar wiye miijam ruttima e dande maayo ko nde ɓoyde noon ko guila 1969 winda kono kadi eɗen gandi ko ɓoyani ko lewlawal communication artiri deftere nde ɗingiral e ballal ceerno Abou Sy mo jeeya kadi e terɗe dariɗi sosɓe fedde ɓamtore pulaar to leydi Mauritanie omo jeeya e mantiniɓe ko faati nden ɗon fedde ɓamtare pulaar omo jeeya kadi e farnoriɓe ko wiyete ko duɗal ɗemɗe gendiji e sahande wori nde to leydi Mauritanie ɗo o tawtorama jewte mawɗe festival uji mawɗi e nder aduna o tawtorama kadi ha o heeɓi rayeji mewɗi rayuji mawɗi e nder aduna o e ko wawi wadde o jeeyama kadi e gomo gendi o gam suɓade alkuli kutortoɗe to banggue ɗemɗe gendiji 1977 ina ruttina en e pottital bannal ngal mbagne ko Ibrahima Sarr Moustapha Boly biteɗo Saydou Kane kañum
e Mamadou Samba Diop murtudo pibondiri aadi aadi o ne be biidum aadi gical dum ne kadi ko ko mataw ko ko joljole e jolnode den on aadi mo be pibdi ha be may kanko heddi bu jokkinden don haare woni haare bamtaare demde gendiji jewti kewde e radio Mauritani den bay wiidi ko kanko o sosi dum kanko wadi dum kanko kadi rewintunodo gaga dum kadi to bangi tawden natina e binde mak o windi defte godde ene jiya hen deftere jime nde o wadi taw o wadi dum ko taw o mbo woni kaso ah nden wiite ko deftere wiite ko kartali nibbe nde yalti ko hitande ujunnaaje didi yaltini dum ko galle mulirdu defte biitede edition Papyrus Afrique Moussaidou Nourou Ndiaye yo Allah rokkubo jame kisal en den ko wala mo en den ko mum kartali nibbi non ko jimi di Ibrahima Sarr wanno e kaso jimi de wanno e kaso ko den rendina winira kartali nibbi be sikki titone ndeni won ko halata nibbe woni kaso o kartali woni les sanglo dille de ganda de ko badete nodo ton jimi badde fayidi ina tawe der de do deftere ne tawe hen nay jenay men de gay kokoji kona ah ne tawe hen rewbe kurum men renbe kurum men de wiyata jamma laylatul fenande on bo wona laylatul qadr bo hala lefti badade kono kadi rewbe daribe bi lang ciari ko iniri dum rewbe kurum men renbe kurum men e darne de dari e sahande be nangono woni suddibe mabbe kambe ben don nangonobe ngal don nangal 1986 Ibrahima Moukhtar Dere Sarr windi deftere wonde taw ko deftere jimi pular kono dum wona jimi prison auto ko poyen prison jimi badade prison en limti hen joni kartali nibbe ko titonde en limti hen nay jenay men de gay kokoji kona en limti hen rewbe kurum men renbe hurum men dum don ko titonde kono kadi ne wadi yimre witende ciottigo do yibata siba do yimata siba sar saren o yimiribe goroje tati ciottirade ndimaako o yimi ciagal dum ko deftere bokki bokki non ko deftere jimi makko boyde eden gandi be badi leful jimi lollungul e der futu ngul gandangul kadi ko kanyum nani hewbe nyikli hewbe to bangi yimyankagal min o do kaldo e mon ngul don leful ene jiabe leful ngul jimi den nyikli sanne kanko Ndiaye Seydou Amadou Samba Diop Kaya Diop kebe Moussa somi djumaani mo haire e gollere e wadbe waabe non jimi mabbe ina tawe e ngol don leful e kadi jibi hammeli ndi sa kanko Ibrahima Sarr bokki ko jimi gadantejo yim hen bokki sarankobe dukay sama haadi kacce danciadi yole ko mo yoli yoli we yakki yakki yume yue ma yabane kelel woni ne biiden tanirabe hamme rasine bubu rasine jama hakkunde wurudo cetallaaji badi annore mobe baydaneji ina bagge ledde o yimi o sifi pale o sifi tuule o sifi mboltoji o wiyata mboltoji makka e gesparas e dow dunde keelele jimtude maayo do wiyata ballo kela woto wowo do sifanto en won kolaade won tufde won pale gonde ton ende e bokki e tarine mum ha njiya ayawo ha njiya natalgal o yima dingire de o yima daranibe ton ko faati pinal en kali dum nani Abdoulaye Gawel Abdoulaye Chenel o yembelni fedde kumballe ferlimo na fondi koyde be jimi kawji beeri jom gubbol yumbo e wural babbe ladde holta Harouna Ali dabbel di wolede dira o yima mi eri mo bolu beeri ay sata hawa kono jammo jangito e dow gambol sama babre nyang dildi yimbe fof ngidde dou koy sama haadi kacce danciadi o yimi fouta sa inna ma djijam lalle renda mi joji musdi ko do mi doyde ngeggami nyam mbelnode mettita haaju bono mi hamto mi sabito mi mijo hanki mbo mi tawa ko hanki ma sangay sangaji ndi kolli mbeli mbebani jammaaji dingri bombe sagataabe lewlewe diminaare o yi fouta gilanaage mamoudi lewru maronki ummaade samba ari ngendi en ngari ciudi e ciagal fiya ko moggi gande ma jadda birni nedda galma fuina suudi bibi ma hanki yontaabe hande ko wostaabe jaleede hanki bujji hande jambaragal hanki daminaari hande
imaade mbirgiyi waddatooɓe ngoodaani hanɓe heege majjere e ñaw ndooki galle baaba mbi kala jaltuɓe taƴa i holto hamma yeri woni dango yumma yooli yimi fuuto mbo haamto haw yii fuuta tubaako wiya fuuti sabu yimɓe ma o funti kono tuubo haaka ina woocee ndeke puunte na mbacce so toɓo iwraani dow yo toɓo iwro les aduna bonaani ɓooy o addi engagement e pellital haa to tongoyno yimre nde o yimi toon ɓokki o yimi fuuta o yimi Alhaji Saydou Nuru Tall hoodere leeroore ranere tal kala golle ma ɓiɓɓe julɓe ma kal sabu darde ma fof ko yo julɓe njal haa ɓiimo duuɓi ekkitaale ñaw e baasa barke ma e duwuuji ma yamen yomal kaadde nguurnam foyre diine ma yamen woni dabal nde tuubakooɓe dari ngari mbi ina hetti leyɗele men no taani Oumar Saydou dariɗa sabu ɗum wona ko men julɓe ñoolaaɓe caggal ma dari hakkebtuɗen koye men o yi holmbo tawa ko taw niyaani dilli ɓirnugol ɓe nuuru bojji sukaaɓe e sagat bojji sukaaɓe nayeeɓe e yanaade taanu Oumar jaafuɗon yimre nde mato ɓuccitimon o yimi jimi goɗɗe heen Ali Kaw Djibel o yimi ɗum o yimi ɓe mbari Hammadi en gubbi dental saliɓe gongo mo keɓi kala tonngo sambo nodda ko nooti en sago mumen tan kono komte en o yimi jaamburee ɓe wonɓe e ndeer afrique ɓe ngannduɗaa ɓe fof ko fofum men geɗe kala ko ummaninoo mboninaama jaɓol men tilɓena haa o yetti o wi jooni kadi ɓe mbari Hammadi ɓe gubbi añeeje keewi kono goongo feeñi fenaande hule jerminii cuusal men caasal men galle mbaɗɗo dawaaɗe kisal afrique baŋnge worgo ko angola ANC ne simmito sowito kawgo afrique polgo mum ko yacci ena ɗamina o yimi e ndeer nden ɗon deftere jimi ɗi ngannduɗaa ɗe ko keddiiɗe hannde e daartol hono no yimiri wango mbo élage Baba Mall ɓamti mbiɗa sikki Ablaye Saydou haali ɗum naani Ablaye Baba Mall ɓamti jimi makko kewɗe kono kadi ɓe mbaddi leful jimi mbiɗa sikki ngol ɗon leful jimi ngol ɓe mbaddi ngol fotata ma en gartu e date ko ngannduɗaa o ko ndeen leful ngol ɗon fotata waɗeede kono e ndeer heen o yimi wango eɗen nganndi wango e hoore mum hayso wonaa ko Ibrahima Sarr yimi ko jibinaa ko ɓokki e ko 1994 leful makko e Baba Mall jimi on no yima omo haala ɗon waɗa jimi ko ɗon waɗa eɗen nganndi hayso wonaa haydara wango jibinaa ko ɓokki eeyi kono wango jibinanooɗo ɓokki o gaɗanoo ko mi hedde 1950 haa 53 ina wayna on ɗon ko hawwa mettu addunoo ɗum koni mbo mbiyata wango leydi addi mbeejoor sabu debboreede wawa wangal kono kanko nde o arti ɓokkinaaji goɗɗo kadi yimtii wango hono Ibrahima Sarr wi ko wango leydi arti maayaani koye ɓiɓɓe leydi ganndal suudi gila taaniraaɓe min somi gila e haa o are laamu tuubakooɓe diŋiral fusanooma gannde afrique naaɓe puyna cuuɗiima toye fuutotooro min somi eeriima yumma haɗii mbumri so uddii suudu baaba haɗii surgo so uddii galle ɓe calii gannde ɓoyde tawtude yonta eno yimiri ɗum ni yimiri jibi baɗɗe fayida o yimi heen jimi keewɗe ɗe ngannduɗaa ɗe ina keddii hannde e hakkillaaji ina mahaade e hakkillaaji sukaaɓe e tafeede he tafaade heen Ibrahima Moutar Dare Sarr gaga ɗiɗɗe woni ɗeeɗoo defte ɗe ngannduɗaa ɗe o winndii ɗum koye wootere nde nde kaalɗen nde naane kañum woni winndaande farayse woni langue nationale et média audiovisuel l' exemple du pulaar et du wolof en Mauritanie et au Sénégal keddiiɗe ɗe eɗen mbaawi wiide ko winndaa koye pulaar deftere makko l'islam e journalisme et communication mbiɗa sikki kadi jogoɗo yaltude koye ɗemngal farayse keddiiɗe ɗe winndaa koye pulaar wadde oɗo woni Ibrahima Sarr winndi yanke o yimi yanke o ei Ibrahima Sarr jaayndi yanke o Ibrahima Sarr goɗɗo ko Ibrahima Sarr mbaɗoowo politique o Ibrahima Sarr mbaɗoowo politique o mbiɗen o naati e politique gila 1966 woni filñitere nde étudiant ji ɓaleeɓe mbannoo roos e nokkuuji keewɗi e ndeer Mauritanie caggal ɗum noon ko 1972 tigi o naati e ndeer politique o rewi noon e landaaji keewɗi o rewi e landaaji keewɗi o jeyaa kadi e darnuɓe fedde falam falam eɗen nganndi kamɓe murtuɗo en Saydou Kane en Djibril Hammelli en haa yettii Kaw Touré en e woɗɓe ɓen nden ko sukaaɓe maɓɓe ngonnoo ko kamɓe darnunoo ɗum hayso tawii falam seertuyii feccoyiima heɓɓe maɓɓe kadi njaltii paatii e pelle goɗɗe
dor kalaten hande ko kanko ardina fedde witende AGD MR o roti mo dongangal hik o rondi dum bitede ba Mamadou Bocar ko kanyum woni candidat mabbe e der de do hitande o jiyama e subngoji leydi Mauritanie e hitande 2007 o woni 5e yimbe hewbe gile dene odo sahayna andono ciagal mum ma dara fewje holno gede mabbe ustirte sabu en wayno ko dum ummitere mawde wonno o jiyama kadi e CVE woni jabde yaadude kanyum men fof mbaddi jungo e fandu ngam dusdi kan Hamidou Babou e subngoji e bennudi taw ko subngoji horeji leydi Mauritanie. Ibrahima Sarr naati e parti politique hade mum ardade AGDMR parti politique de wonati di eden mbay limtude en parti AC action pour le changement o jiyama hen o jiyama kadi e partiji goddi taw ko partiji politique tawni hen sahaji ko safalbe balebe ina wayna ngardi dumen kono kala to wonno hen kanko Ibrahima Mouktar Dare Sarr o holliri jambaragal o holliri tusab o holliri kadi darne makko fof ko yidde bel balejo ina heba hore ina heba gedal mum ha timma e der leydi Mauritanie. Ibrahima Mouktar Dare Sarr holliri en addani dum naddi e politique ko yide wonde kala ko fewja bangi goddo ko ardibe leydi ciagal mum jogi decision final kanyum men tajata joni non sa jeyaka e tajobe a jeyaka de tajete ya fam an ka monateedo to bangi sipirngo gonda e domum o wi wadde alay sago o gendi yankobe ben don nata e der politique o wi ko din dum nande me politique ko andude wonde sa wadani politique bado politique watma sabu kala ko badda rewoyti ko e juude mum so ina weli dum bennini so welani dum wasa bennini joni andi tawde ad jogi fimde ad jogi yidde ad jogi gendi yankagal ma sadi yidi fimde ma gendi yankagal ma yidde ma anni ma o yawto alay sago mbada politique to tajete ton bel ado waw jeyede ton dum addini mo wonde député do do kalten ko député soudou sardiji leydi Mauritanie te wona manda makko gadano woni député te kadi kol bilo woni député o hujjinanto ko balebe o hujjinanto ko wite le passif humanitaire lorlanobe leptanobe be yo gedum men gartiri labbitine ha laabo cer wannoɓe ɗin ɗon bonandeji foof kañumenne koye men yo nangue hono no Mamadou Yawdu Sid Ahmed Taya e woɗɓe woɗɓe waɓe hono noon Ibrahima Mouktar Dare Sarr ko joom fimde kadi ko joom fimde to banggue politique saabu wonɗo wayanno ko wela foof hande o daña ɗum to banggue politique e dewrewe makko wonno wayanno ko wela foof o daña e on ɗon fada kono eɗen gandi saabu jogademo fimde woodi ko heewi ko sammini woodi heewi ko welsini woodi heewi ko jiɗo leñol ngol officiel